Bisimilla, eɗen jannga maqama, eɗen jaare alfaradiya. Fa hakkamani, o wi o ñaawnimi fil qira e koɗungu makko. Wa maɗayibi e ko weli ma yushtara ko ene soode. Fa qultu mbimi uridu mbeɗi yiɗi. Azha ɓurɗo farnaje rakibin baɗɗiɗo. Ala ashha e ɓurɗo belde markubin baɗɗaɗo. Wa anfa e ɓurɗo naftude sahibin gondiɗo. Ma a dardi wondude e ɓurɗo lorlude mashubin gondaɗo. Fa afkara sa'atan dawilatan, o miiji ko juuti. Summa qala, refti o wi, la Allah ka ta'ani yama an panditiɗa binta nukhaylatin ko tamaroje. Ma liba in wondude e kandi sukhaylatin bortil. Fa qultu mbimi iyahuma ko jaati majji anaytu panditimi. Wa li ajlihima ko nde sababu majji ta annaytu tampumi. Fa nahada o hafti nashidan omo softi. Summa rabada refti o jusi mustashidan omo woni dulñitiɗo. Wa qala o wi, "Ilam andu aslahaka Allahu yalla moƴƴine. Anna sidga wonde haalde gonga nabahatun ko pinal. Wal kadibu fenande ahatun ko ayiba. Fala yahmilannaka woto rondoma al ju'u heege alladhi huwa shi'aru mo ganduɗa ko mande al anbiya e annabaɓe. Wa hilyatu ko cinkala al awliya e waliyaɓe. Ala an talhaqa nde ƴellittoɗa bi man mana on penɗo. Wa tatakhallaqa jikkinoroɗa bil khuluqi alladhi on jikku mo ganduɗa yujanibu ene woɗɗitoro al imana limanagal. Faqad taju'ul hurratu dimo ene heyɗa. Wala ta'kulu kono noon muynata bi sadiha en ɗi muɗum. Wa ta'aba daniyata ene salon jasela. Wala wi ɓurrat hay sinno ƴoñama ilayha fewde e muɗum. Summa inni refti min lastu laka mi latanaki ma bi zabunin komi client. Wala ughdi mi mernota ko ala safqati e haɓɓande jeygu maghbunin neɗɗo paɗɗaɗo. Wa ha ana qad anzartuka mi jertinima qabla an yantahika ko adi nde huncoto as-sitru surare. Wa yan aqida fiɓo fima baynana ko woni hakkunde meɗen al witru mone. Fala tulghi woto werlo tadabbura teskugol al indari jertingol. Wa hazari rento min al mukadhabati e fenade hazari rento. Fa qultu lahu mbimomi walladhi harrama mi wondiri on karminɗo akla riba ñamde riba. Wa ahalla dagni akla ñamde al liba kandi. Ma fuhtu mi haalani bi zurin fenade. Wala dallaytuka mi tindinanima bi gururin komte. Wa satakhburu aɗa jogori humpitade haqiqatal amri haqiqa fiyaku o. Wa tahmadu jetta bazlal liba hokkugol kandi wa tamri e tamaroje ɗe. Fa hashsha o softi hashashata softede almasduqi gonɗinaɗo. Wan ɗalaga o wellitimu riddan omo yacco ila suuqi fewde e jeere. Fama kana lataki bi asara ko ɓuri yawde min an aqbala sana o tindi bihima e majji yadlahu omo leha. Woni omo tampa. Wa wajhu yeeso makko min at-ta'bi e tampere nde yaklahu ene ñirɓino. Fa wada'ahuma o waɗiɗi laday, o walliniɗi ladayya to yeesam ɗo. Wada a wallingol almumtanni gujotoɗo alayya e duwam. Wa qala o wi idri bil jaysa fi'ir konu, bil jaysi konu. Tahza sa fi'iri konu konu. Tahza maldeɗa bi laddati dakamme al aishi gurdam. Eywa kaade ɗon. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.